jam hiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juin sare en garti hande oɗo ñalawma aset sappo e joyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sappo e nayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji moɗo en ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko jahaten ko toon to Minnesota ɗum noon ko won neɗɗo goto waɗi toon représentant ji ɗiɗi ɗum noon jaydiyan waɗi toon sarɗiyank kañum e joom suudu muɗum walla joom galle muɗum on felli kadi sarɗiyanka goto kadi kañum e joom suudu muɗum kono ɓen kam ne guuri omon yiile oɗo saha joni kanko noon o liggotono koye mairie toon to Minnesota ha hande toon to Washington noon kanko Donald Trump ene wayno o ardima hande maaju militaire uji ngoɗon maaju kadi ene wayno ko hunde kadi ganduɗa jimde haqqillaji yimɓe surtout kamɓe militaire kamɓe kadi hay républicain ji par ce que ngoɗon maaju ngo ardi hande ko kadi hawri koye anniversaire makko 79 ɗum noon ma ƴeew kadi ruttade toon ƴeewen holko ɗum firti hande seppoji nene continue e États-Unis surtout toon ko to Los Angeles kadi ñalli toon kadi ko fitinaji hakkude kamɓe police e kamɓe kadi seppoɓe ɗiɗon seppoji kadi mbaɗi toon to nokkuji kewɗi ma en gar hen holto nokkuji ɗum waɗi habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Iran e Israël eɓenen continue hande haareji hakkude mabɓe donc bomboji nen continue neldede banggue ɗiɗi fof kamɓe Iran e tunade kadi ko Al Jazeera reporti no wayno koɓe continue ɓe mbi wonde so tawi Israël ne continue waɗata ko kamɓe ne maɓe neddu barrage ko kewɗo taw ko missilaji Israël ene kañum wi wonde ko continue haare muɗum haali kadi nokkuji ɗi yani oɗo ñalawma hande taw ko nokkuji cuuɗinoɗi toon to Iran habaruji men international hande mana en toon to Sénégal walla to habaruji men international hande hono kamɓe États-Unis kadi laamu Donald Trump ene wayno ɓe jañi joni liste yimɓe ɓe ganduɗa en état ji walla leyɗele ɗe ganduɗa ɓe jiiɗa yimɓe men naata e États-Unis ɓe ɓeydi ɗum ha yettima 36 Mauritanie e Sénégal en jaaɗen leyɗele ma ƴeew kadi holko kamɓe ministre des affaires étrangères ministre de fate jokkodiral caggal leydi hono kanko ministre Fall hol décision mo ƴefti pour artirde yimɓe Sénégal na bonɓe ga États-Unis habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Kenya hono goto policier goto nanggama toon ɗum noon ko caggal kadi enquête baɗaɗo pour mayde oɗo biyeteɗo Albert mayɗo e juuɗe mayɗo taw kañum hoore mum koko na mayɗo e juuɗe police donc ɗum mayɗo juuɗe police mo maydum kadi addi fitinaji walla seppoji toon to Kenya ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara datuji muɗum joni siftindon tan hande ko aset sappo e nayyi lewru juin hitande ujunnaje 25 أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري دائين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wi kittemberi kasu ko humanto kanno kusu ko humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani kha khibari bangera ganyani kha bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare jaam hiira moon binden e gardidi
titruji meɗen ni habruji men giɗeɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko ñalli hannde to Washington ko kanko Donald Trump ardade maaji militaire uji ɗum noon ko militaire uji États-Unis oɗo ñalawma woni 250 manditare mabɓe kono noon oɗon ndeɗo manditare kadi hawri koye kanko Donald Trump 79 e hitande o dañi ɗum ko wawi woni fof ndeɗo manditare yiya militaire uji kewɗi ne gari toon ceppa kadi char de combat ji machine aji kewɗi ɗi ganduɗa kamɓe militaire kutoro kono noon ko hunde nde ganduɗa ko wiyata controversial par ce que yimɓe hewɓe guila démocrate en ha e républicain ji won hen o fuɗɗiɓe wiide wonde ko kanko Donald Trump ko manditare makko ko yidde kanko hoore makko yiyede ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene fotani wonde tawde ken wiye $180 million waɗama pour tan pour oɗo ñalawma kanko hoore makko daromo yeeɓa militaire uji taw oɗo saaha gonaɗo kamɓe américain ji ɓuuri hen hewde ngala ko ñaami toon to Los Angeles en woni saabu fitinaji kadi toon ñalli hannde ɗum noon ko yiyama seppoji kadi ne continue wadde toon hakkude kamɓe yimɓe holloɓe météo mumen e kanko politique makko kanko Donald Trump ko waɗata ko fate yaltinde yimɓe immigré ji walla yimɓe ngala kayitaji États-Unis ɗiɗon seppoji kadi jiyama toon to Atlanta jiyama toon kadi to Houston Dallas jiyama toon kadi to New York e guure kewɗe ɗe ganduɗa toon to États-Unis ha hande habaruji men États-Unis ɗum noon wayno ko police nan continue yilade oɗo saha joni hono kanko tumaɗo ko kanko waɗi sarɗiyanke goto jeeyaɗo toon to Minnesota kañum e joom galle muɗum donc tugnade hande habaruji gumidi to CNN hono neɗɗo goto biyeteɗo Vince Bolter ɗum noon jaaɗo duuɓi 57 ko kañum hoore mum wiya wonde ko kañum tuumaka fellude hono représentante sarɗiyanke biyeteɗo Melissa Hortman jeeyaɗo toon to Minnesota kañum e joom galle muɗum ɓe o felli o wari ɗumen ɗon kanko oɗon kadi on wayno felli kadi sarɗiyanke goto kadi gorko biyeteɗo John Hortman kañum e joom suudu muɗum kono ɓe kam daɗi e pellugol mum ɗum ɗo fof noon ko tugnade kadi konnguɗi gummiɗi toon to kanko gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz ɗum noon e wiide mabɓe kadi kanko oɗo tumaɗo o wayno o ɓooyi liggade e mairie ɗum noon e wani no police nan continue yilademo ɓe tawi kadi e oto makko mo jogui liste yimɓe ɓe o jogor warde ɓeɗon yimɓe kadi kene wona 90 neɗɗo ko ɓuuri hen hewde ko démocrate en e ɓeɗon liste kadi en jeeya hen hono kanko représentante Ilhan Omar e kanko kadi sénatrice biyeteɗo Tina Smith donc ha hande ne wayno police nan continue yilademo habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko ummi toon to Maison Blanche e kadi ko ñaña joni e galleji jeaniyankoji international hono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ene wayno ɓeydi yañide oɗo saha joni liste leyɗele ɗe o yiɗa yimɓe men gara États-Unis kanko Donald Trump ene wayno ko oɗo saha joni oɗo liste yettima ken wona 56 leydi ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hen o yiɗa hankkadi yimɓe men gara ɗo e États-Unis donc oɗo saha joni leyɗele limtaɗe taw ko leyɗele Afrique ene jeeya hen Angola Benin Burkina Faso Cap Verde Cameroun Côte d'Ivoire République démocratique du Congo Djibouti Égypte Éthiopie Gambie Gabon Ghana Libéria Malawi Mauritanie Nigeria Sao Tomé Principe Sénégal Soudan du Sud Tanzanie Ouganda Zambie et Zimbabwe ɗeɗe fof ko leyɗele ɗe ganduɗa oɗo goni koye rouge ɗum noon firti wonde ko jomum hankkadi mbawa nadde e États-Unis ɗum noon sibabu ɗum ɗon hon kamɓe ministére des affaires étrangères mo Sénégal en wayno waɗi lettre huccide ɗum kadi Sénégal naaɓe ɗum noon ko wiide wonde ko kala Sénégal naajo gonɗo ɗo ene jiɗɗo hodde leydi toon to Sénégal ma wallesi ko fate en ko jawdi bon donc guila e kalisaji holno hotiri toon to Sénégal e hol kadi holno joɗori toon to Sénégal ɗum noon ene wayno ko kanko Yacine Fall o yamiri consulat ji mabɓe gonɗi ɗo e États-Unis fof yo jokkodiri e kala Sénégal naajo jiɗɗo artude leydi mum kadi pour ɓe mballa ɗum holno ummori ga en takko gummugol volontaire habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to FMI hono FMI ɗum noon ko Fonds monétaire international eɓe ponno rokkude Sénégal kene woni 1,8 milliard de dollars kene abbo e 1000 milliards de francs CFA ko noon ko sibabude enquête baɗanoɗi e sibabude kadi oɗo rapport de compte yaltini wiide wonde ko tugui hitande ujunaji 2019 ha hitande ujunaji 20 won kalisaji ɗi ganduɗa en
guraɗi toon walla ko wayno ɗum noon ko en jimade Macky Sall donc ɗum waɗi FMI donc tugnade hande kanko ministre député ko fati finance et budget biyete Cheikh Diba o wi wonde ko ɓe ɗaminno heɓde kaldigal ma waɗa hakkude mabɓe kamɓe e Fonds monétaire international ɗum noon ko guila e mois d' avril kono e wayno ko Fonds monétaire international ha hande wi wonde ko yiɗa arde e ngal ɗon kaldigal e par ce que kañumen koyemen en continue hande fadde rapport mabɓe rapport final pour oɗo audit pour ko fati e ɗiɗo kalisaji biyaɗe wonde guurama toon e nder konngol makko kanko directrice département communication FMI biyeteɗo Julie Kozak o wi wonde koɓe jiiɗi ko kala koɓe mbaɗata yataw enquête on ene laaɓi ɗum noon o haali kadi wi ko ene wayno ko institution tambitɗo Fonds monétaire international o ala calendrier fixe pour ko fati e kaldigal hakkude mum Sénégal e mbi kadi ko kala koɓe jiiɗi eɓe continue hande jokkodirde e howoɓe laamu Sénégal e surtout yenn pour wawde réglude dossier mo mbiyata déclaration ngaji ɗi gona gonga surtout henne taw ko gonɗi oɗo saha joni toon to gouvernement toon to Sénégal donc mbi wonde ko kala traitement parɗo oɗo dossier ene foti ƴeftude ko hunde lamde hunde kadi jonde donc siftinde on tan wayno ko kamɓe gouvernement kesso gonɗo toon to Sénégal o koɓe déclare ɓe mbi wonde ko Macky Sall e laamu muɗum surtout oɗon période hitande ujunnaji 19 ha hitande ujunnaji 29 won kalisaji kewɗi ñamali ponnoɗo umma toon to FMI Sénégal nde foti heɓe ɗum kono noon ɗiɗon kalisaji ko guraɗi walla ko cuuɗaɗi ɗum ɗon kadi ene wayno ko hunde nde ganduɗa en haawi FMI oɗon saaha e kadi FMI nen continue namdade clarification pour ko fati ɗiɗo kalisaji o kalata toon to Kenya e tugnade kadi e habaruji gomriɗi toon to Al Jazeera hono kamɓe laamu toon to Kenya ɓe mbawi nangude police officier goto police o kadi ene wayno ko kañum hoore mum ko tumaɗo kañum hoore mum ene tawa e hawnaki kañum hoore mum wonte e sababuji oɗo biyeteɗo Albert Ojang mayde juude police ɗum noon ene wayno ko mayde makko kanko Albert Ojang waɗi irti leydi Kenya no fewi ha seppoji nen continue ene mbaɗa toon hande pour ɗiɗo seppoji foof pour waytade wonde police ne hutoro doole e kadi ene waɗa gueɗe ɗe ganduɗa ene lundiɗe loi joguiɗo konngol police mo toon to Kenya biyeteɗo Michael Muchiri o wi wonde ñande aljuma ɓen ɗo o wi wonde ene wayno ko won policier nangaɗo e ɗum noon e wayno ko oɗo sadio ɓe goni koye continue enquête o haalani noon holno oɗo nanguira e kadi hol inde muɗum kono o wi wonde ko won nangaɗo oɗo sadio taw ko police wonno e kañum hoore mum tumano wonde nde ɗo biyeteɗo o jangɗo mayiɗo kañum ɗon liggotono siftinde on noon Albert Ojang yarano ko duuɓi 34 e kañum hoore mum o wiya o maayi ko ñande dimanche ɗum noon balɗe ɗiɗi caggal nde o nanga taw ko o nangano ko toon to galle to nokku biyeteɗo Homa Bay ɗum noon banggue rewo leydi Kenya toon o waɗa e auto jolna o adda toon to police ɗum ɗo fof ko sibabune kanko hoore makko wonko winduno walla wonko haalno e net walla e médias sociaux ji ko fa critique de hono mawɗo police biyeteɗo Eliud Lagat donc wawi wonto ene wayno ko won policier nangaɗo kam ko fati enquête moɓe mbaɗata pour ko fati holko wari mo habaruji men international ha hande tugnade kadi eko yalti ummade toon to Al Jazeera e ummade toon to CNN hono kamɓe Israel e Iran eɓen continue wellodirde bomboji ɗum noon e wayno ko yalti ñalawma hono kamɓe Israel tugnade hande habaruji gummiɗi toon to CNN e wiya wonde ken wona 19 neɗɗo maayi toon Iran asibabude bomboji mabɓe kono noon tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to Al Jazeera ene wayno ko wiya wonde ko toon to Israel ene wayno ko yimɓe sappo ko au moins maayi sibabude bomboji ɗi Iran neldata e ɗum noon kadi eko Israel haali wi wonde ko won neɗɗo goto jaaro e duuɓi sappo kañum hoore mum maayi toon to hakkude Israel sibabude bomboji Iran o mbi kadi won neɗɗo jaaro e duuɓi 60 e debbo e jaaro e duuɓi 60 taw ko kañum hoore mum debbo ɓe fof koye maayi kadi e sibabude bomboji Iran donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israel ɓen continue wiide wonde koɓe continueɓe harande koɓe continue bombardement ji mabɓe
e kadi en wayno ko kamɓe Iran kamɓe ɓe mbi wonde ko tawdi Israel dartaki kamɓe koye mabɓe koɓe continueɓe kadi wadde barrage kewɗe siftindon tan ko leyɗele ɗiɗi fof ne jogui kaɓirɗe bawɗe yettade goɗɗon e kadi ene wayno ko oɗo saaha joni ndeɗo haare koko jogori ɓeydade yajji toon e région ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande kanko goto e représentant ñi américain biyeteɗo Seth Moulton noon ko kañum ko représentant jeeyaɗo toon to Massachusetts e nder konnguli ɗi waali wi wonde ko oɗo saaha joni eɓe jogui fayre kamɓe américain eɓe jogui fayre holko woni oɗo saaha joni holko kanko Benjamin Netanyahu woni holko yiiɗi wadde d' abord en wayno ko haare makko contre Gaza nde ɓe ganda holko yiiɗi continde wadde ha o heɓa ɓe ganda kadi ni so tawi haare makko contre Iran nde est ce que mo wawi forsude Iran ha yalta e programme nucléaire mo joguino o wi ko e wiide makko o wi wonde ko kamɓe américain ji ɓe supportugo Israel kono ɓe jiiɗa kadi guerre o waɗiri ni henna taw ala hol programme gonɗo caggal mum ha ko résultat ji dañi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ouvertement hayso ndo haalani wonde ndeɗo haare ene wayno ko kamɓe ɓe jeeya hen ɗum ko hunde ganduɗa henne suuɗa hay goto hawani oɗo saaha joni wonde ko kamɓe américain supporti Israel e attaque mo waɗata toon to Iran o bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma a 7 lewru juin hitande ujunnaje 2025 gasi haalaɓe ɗum ni en mbaali jaam ha janggo jaram